jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diolsar hande ko ñalawma altine hawri ko jeenayi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habruji moon e ɗemgal Pulaar ko États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko toon to New York oɗo tumaɗo ko kañum wari mawɗo oɗo société biyeteɗo United Health Care ene wayno nanggama e subaka hannde ma en dutto holno nangguira e hol kanko kadi e ƴeewde kadi holko police faami holko woni sababu kanko hoore makko waɗa nde bonnande habruji men international koko fate Syrie ɗum noon caggal jongol laamu ko kanko Bachar al-Assad e ɗum noon ko caggal kanko hoore makko nde o dogi fayi toon to Moscou holko haalete caggal makko e surtout henne kadi ko haalete oɗo saha joni hono kanko Vladimir Putin surtout haare nde woni toon to Ukraine e haare e jonde makko kadi e plan international ɗum titre uji men ɓurɗi mawniɗo de journal ma en gartu hen joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diolsar jaam hiira moon ko musidɗo moon Amadou haalta e moon habruji men no mbinoɗen e gardini o guiɗirɗon ko toon to Pennsylvania ɗum ene wayno ko tumanoɗo kañum wari hono Brian Thompson on ko kañum woni wonno mawɗo société assurance biyete United Health Care ene wayno kanko tumaɗo o nanggama hannde toon to Pennsylvania o tawa noon koye restaurant goto to McDonald gonɗo toon to wuren wiya Altona toon to Pennsylvania ɗum ene wayno ko caggal nde goto e liggotoɓe toon heftinimo noddi police Pennsylvania donc nde police ji gandi namdimo caggal nde goto e liggotoɓe McDonald nde noddi police donc police Pennsylvania ari tawimo toon kanko tumaɗo nde ɓe tawimo toon ɓe namdimo wonde ko o sottayimo jogui carte d'identité donc ɓe tawi carte d'identité ji kewɗi ene gone e makko hoore makko kanko nanggaɗo caggal mum ɓe namdimo mbi wonde est ce que o yehino New York ko sakkiti ko caggal mum ene wayno ko fuɗɗi on sadio hulde o woni e signude ko ɗum waɗi donc caggal mum de sibabu nde ɗiɗo carte d'identité ji kewɗi nanggaɗe makko wonen carte d'identité ko carte d'identité kollo wonde ko jeeyaka toon ko toon to New Jersey ene wayno ɓe nanguimo ko sibabude ɗum ɗon ko mbiyata ko fraude donc ko caggal muɗum ene wayno ko o nawa toon to police mo Pennsylvania e oɗon saha kamɓe police New York ɓe pamna wonde ko kanko moɓe tumno moɓe ƴeweteno ɗo ene wayno nanggama donc ko e ɗon e kihiɗe kadi kanko hoore makko wawi jokkodirde e juge pour hollamo oɗo saha joni holko takka ɗum noon gueɗe patuɗe ne mbargol oɗo en Brian Thompson siftin ɗon toon Brian Thompson ko kañum wonno hono président directeur général hono oɗo compagnie assurance biyete United Health Care ko caggal mum donc fotte juge pour hayso ko télévision pour ha famdemo holko fawa oɗo saha joni ko ɗum woni ko anda e nanggugol makko donc siftini ɗon tan caggal nde o nanggande hono famille makko e nder konngol cousin makko goto liggotoɗo toon to Maryland gañi hoore ɓe bindi lettere ɓe pour wiide wonde ko ɓerɗe mabɓe boni kadi eɓe kersi no fewi sibabude nanggugol oɗo en biyeteɗo Lundi donc ene wayno no ɓe mbirini hen ko tindeɓe oɗo nanguede muɗum ko ɗum woni ɓe gandi ko cousin mabɓe nangga ko kañum kadi woni takkaɗo wonde ko kañum wari oɗo gorko biyeteɗo Brian Thompson donc ɓe mbi wonde ko oɗo saha kamɓe famille Lundi majji joni fof eɓe neldi duwawuji ko fate famille hono Brian Thompson baraɗo eɓe ñaagui kadi yimɓe fof e balluɓe duwaw ɗum woni ko lettere mabɓe haali ko wawi wonde fof ene wayno andaka taw holko woni sababu kanko hoore makko tumaɗa wonde ko kanko waɗi Brian Thompson holko woni sababu waɗa ɗum e nder ko yalti ene wayno yitama gueɗe kewɗe postini ɗum e page uji makko surtout won gueɗe hen kadi o weltanoke kanko hoore makko mo joguino probléme uji ñaw keesi walla keeci musoki donc ene wayno ko assurance wonko sali safrudemo walla gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗo fof ko hunde tan haaletede oɗo saha joni kono ene wayno ko kayitaji police jogui e makko ɗi yaltinani hen taw holko haali ko woni sababu on waɗa ndeɗo bonande kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Diolsar habruji men international toon to Syrie ene wayno koye siftini ɗon tan ko heccenki hono kanko Bachar al-Assad ene wayno laamu makko yani ɗum noon ko laamu makko yani ko caggal nde ɓeɗo haɓeteɓe lundiɓe mo naati toon e toon to Syrie mbawi heftude Damas ɗum noon ne wayno ko nde ɓe jetta toon nde taw kanko déjà o julino avion e ñalawma o naati toon to Moscou ɗum noon ko tugnade kadi habruji jaltuɗi ene wayno ko famille makko kañum hoore mum idimo yaade yaltude leydi donc ene wayno ko caggal mum kanko
o joli avion wonde yimɓe ɓurɓe mo takkadem o fayi toon to Russie nde yetti muskude e tugnade ha ko radio France international haali ene wayno kanko hoore makko ɗaɓɓi wonde omo wona réfugié toon to Moscou donc ene wayno siftini ɗon tan ko Putin kañum ko supporter makko numéro 1 caggal Iran donc Iran e Russie ko ɓeɗo ɗiɗo supportimo kanko Bachar al-Assad e haareji makko ɗi o haɓata surtout ene yimɓe ɓe ganduɗa taw ko jeeyaɓe leydi Syrie donc caggal makko ko haalte oɗo sa joni ko kasuji ɗi ganduɗa en goni toon taw kasuji kamɓe mbiya ujunnaji neɗɗo ene coka toon won kasuji won nokkuji kadi gonɗe kasuji ɓe mbiyata ɗum ko nokkuji boɗeji donc kala mbaɗaɗo toon ene wayno ko waɗata tan ko pour yo maayi donc ene wayno ko ɗum ɓe kalata ɗo joni ɓe mbi wonde ko hawnaki woni yimɓe hande wonɓe ɗiɗon kasuji tan goni koye nder souterrain ɓe ndonki andude holno natirte toon kono noon ko tugnade kadi ko haala tan tawde kene ɓuuri ujunnaji mbiyama yaltima toon e ñalawma tawde koye kasuji ɗiɗon ɗum noon hawnaki kamɓe wonnoɓe toon fof ene wayno komi jalti siftini ɗon tan e ɗiɗo kasuji ne waɗi yimɓe ɓe ganduɗa taw ko lundinoɓe mo kanko Bachar al-Assad taw ko fati politique ene waɗi journaliste uji ene waɗi militaire uji ɗi ganduɗa taw kañumen koyemen ko calliɗo orduji makko ene waɗi kadi étudiant ene waɗi fof donc ɗum noon rewɓe worɓe fof ɗum goni hen donc ɗum woni ko haalte oɗo saha joni ko fati noon politique toon to leydi ndi to heftude laamu makko kanko Bachar al-Assad ɗum noon e wanni ko hawnaki kadi kamɓe États-Unis maɓe mbaylu mbaggu makko par ce que siftini ɗon tan ko ɓeɗo heftuɓe toon laamu kañumen koyemen ko doole hen ko yimɓe kadi jeeyanoɓe e Al-Qaïda en huula kadi hawnaki kamɓe koye maɓɓe ɓe jeeya wonde maɓe jeeyaɓe ISIS ɓe États-Unis wi wonde koko continta wattude haqqille muɗum pour ISIS joga toon doole ko haalete oɗo saha joni ko fati kanko Vladimir Putin surtout ene tawde oɗo Bachar al-Assad ko neɗɗo mo ganduɗa mo wattuno haqqille no fewi e kadi mo hoolino e kadi mo supportino sibabude surtout ene ko kanko rokkata ɗum armage kanko rokkata ɗum gueɗe banno tawde laamu muɗum yani hol position makko oɗo saha joni surtout ene are nde woni toon Ukraine nde donc ene wayni ko kanko Donald Trump gonɗoɗo toon to France ɗum noon ko caggal de Bachar al-Assad en wayno laamu muɗum yani ɗum noon kadi ko caggal kanko hoore makko nde fotti e Vladimir Zelensky e kanko Emmanuel Macron ene wayno e nder ko haala windi kanko hoore makko ko alay saago hankkadi hono Vladimir Putin yiilo jaam négocié holno kañum hoɗum yaltete guerre mo woni toon to Ukraine o e wiide kadi journaliste uji ko kalata kanko Donald Trump en wayno fuɗɗi e nder Twitter ko haali o wi wonde ko Vladimir Putin hande woni neɗɗo woni président ɓurɗo famɗude doole aduna hen sibabude jungo makko ñaama hono Bachar al-Assad laamu muɗum saami donc ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen hawnaki ko battande politique jogueɗe wattede haqqille surtout yen caggal nde laamu makko kanko Bachar al-Assad firti e ɗum noon e caggal nde leydi ndi oɗo saha joni ardi ɗum ko yimɓe ɓeeɗo wiyetanoɓe nden ko kañumen koyemen ko terroriste uji walla ko ɓe wiyanno ko terroriste uji haɓannoɓe makko ɗiɗo duuɓi 40 ɓennuɗi walla 50 ɓennuɗi donc ne wayno ko kañumen kefti laamu hande toon to Syrie bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jio Sar ko ɗi habaruji mi jogon noon hannde ɗemgal Pulaar habaruji ɗi dabɓi ma en gartu janggo yañade kadi e surtout ko fate Syrie ko fate kadi nanggugol oɗo tuumaɗo ko kañum felli hono président société biyeteɗo United Health Care nanggaɗo toon hannde to Pennsylvania ko ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi yen mbaalo jaam on jarama